Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Bello Thiaho ɗum, kanko e denndaangal mayɓe julɓe. En ngartii haa hannde e deftere nde tarannoɗen ɗo, wiyeteende Pittaali Maayata, nde mawɗo men Yero Dooro Jallo. Tawi ngonnoɗen koye dewgal Sule e Boolo. Ngonnoɗen koye pijirlooji maɓɓe haa e kiirɗeeli naalankooɓe. Haa nde yannge nge gasi, Sule e Boolo nduttiti Farayse. Haa en njii ɓiyiiɓe Petit Demba, dokke ɗe Allah hokkunoo ɗum, kaawisaaji mum, haa ɓe puɗɗi hulde, ɓe neltiri ɗum Senegaal. Ko ɗoon ngoppirnoɗen, tawi ɗum njiɗɗen jokkude haa hannde, gila e tiimti ɗi yittooɓe njiynoo e Fuuta nde ngarnoo yannge maɓɓe nde. Tawi ko ndee ɗoo yeewtere wonata wattindiinde joofnirde deftere nde, so Allah jaɓii. Ngaren ɗo e ngal ɗo damal jaayndiyankooɓe na kumpita ko njii to Afrik. Caggal nde seteeji garnooɗi tawtoreede dewgal Sule Boolo ɗi kooti Farayse, heen jaayndiyanke gooto winndi na sifoo ko yii Afrik. O wiyi, nde njiimi ɗiiɗoo renndooji Afrik, mi anndii eɓe keddoraa taaɓal mawngal to bannge ɓamtaare faggudu e teknoloji, maanaa karallal, sabu ko jooni leyɗeele maɓɓe ɗe puɗɗotoo ummaade. Kono nde luggiɗinii-mi wiɗto e nder renndo maɓɓe e pine maɓɓe, ko heewi heen yooɗii. Ko adii fof to bannge neesu, mi faamii tigi Afrik ko leydi kaawniindi, keddiindi e neesu mum hankirdi, junngo aadee suwaa waylude mbaadi mum to gure maɓɓe dowri. So naange mutii, niɓɓe njofii, lewru e koode njaltii, peeñii e dingiral asamaan, cukalon ndewon e ngoron ndarna pijirlooji, na njima, na ngama. Nayeeɓe na tindina taaniraaɓe haa ɗaano. Mawɓe na pillanoo sukaaɓe daari jaambareeɓe wannooɓe ñalaaɗe e ñaamgolluuji mawɗe. E sey ngoo renndo haawniingo, alaa fof ko heƴoraa. Ko heewi e koɗanɗe maɓɓe dowri ɗe, ko cuuɗi huɗo e leɗɗe. Kono ko keewɗi yurmeende, sabu dammuɗe galleeji maɓɓe fof kucciti ko yeeso Joomiraaɗo. Garɗo fof jaɓɓe naata. Ndeke hay lese lekki na dabbe, na seeɗe, jaangol walla nguleeki tampinaani. Ƴeew tan ɓe yimɓe ɓe njanngaani, ngalɗaani, ko heewi e ndema maɓɓe haa hannde ko ngesa ndunngu. Kuutorɗe maɓɓe ko kahindiiɗe, sabu ko jale e jamɗe, kono ko kumtooje haajuuji maɓɓe. Ko heewi e faggudu maɓɓe ko beyi e baali e nayi, pucci e bamɗi. Nguura maɓɓe ko gawri e kosam. Haajuuji maɓɓe e nguura maɓɓe cuwaa tawo yowitaade e kaalis. Ndeke mo anndaa dañal hulataa baasal. Ko ɗum waɗi ngoƴaaji ngalu e baasal haɗaani ɓe ɗaanaade. Kala ko dañaa e renndo maɓɓe, koko renndaa. Ɓesnguuji maɓɓe ngonaa paggaaɗi no feewi, kono ko desndaaɗi Allah. Ɗo ɓe ngari fof, eɓe teddinee, ɓe mbeltinee. Ndeke won to hare alaa, Ibiliisa yaltataa toon. Eɓe lelni laabi njuɓɓudi renndo paddotooɗi seyɗaane woto naatde renndo maɓɓe. Nguurndam maɓɓe fof ko fijirde e jaleeɗe yanooje e denɗiraagal. Hay gooto joñaaki renndo mum. Gooto fof na jogii sababuuji no yettortoo goɗɗo tawa fitinaaji ngalaa. Denɗiraagal neɗɗo e ɓii kaaw mum, denɗiraagal jettooɗe, denɗiraagal finɓe, denɗiraagal diiwanuuji, denɗiraagal leƴƴi, yanooji rewiraaɓe pelle dow e les. Denɗiraaɓe ina cembe, taaliiji ina nannge, nguurndam fijirde e jaleeɗe ina reena. Ndii ɗoo njuɓɓudi renndo haɗi Iblis heewde toon koyɗe. Kadi ñaawooje fof pawaa ko e dow aadaaji renndo maɓɓe, kono haɗataa goonga haaleede haa tooñɗo anndee, kuugal rewnee e dow mum. Mawɗo, so gorko, so debbo, ina jogii hurum sabu duuɓi mum. Hay so jibinaani, o faggaaki, omo ittanee geɗal renndo e hakke koddiigu ngu. Nayeejo fof ko laamɗo galle mum. Hay so hiraande galle fawtiima e mum, ɓiɓɓe makko e rewɓe mumen e ko njibini fof ko e njiimaandi makko jeyaa. Yimɓe fof ma salmina mo, hay gooto dawataa mbalka waynaaki mo. Hay so haangaama, laamu makko solataa, hurum makko e horma makko muskotaako hay seeɗa. O hoynetaake, famɗintaake, kono omo waawi uddeede nder suudu, o wirnoo gite, tawde hakkille makko wirniima. Renndo men Europe. Kala nde ɓerndam arti e renndo men fof, mi yooɗe hakkille aadee to bannge technologie, kono so mi ƴeewi to bannge renndo men, mi yiya ko njawmi haa heewi, teeŋti noon e bannge neegol suhaaɓe. So tawii ko to bannge ganndal, enen Europnaaɓe, en ngollii kala ko ina fooftina aadee e nguurndam mum. Kala ɗo aadee waawi wonde e dow winndere, junngo Europnaajo yettiima ɗoon ngam faabaade aadee. Gila ñande hakkille aadee feewni moteur, gila ndeen o fooltii neesu. Aadee gollini njamndi e kala fannuuji. Kala mbaadi masiŋ en peewni, ndaɓɓiɗini jolɗe, en newni jokkondire, satilikaaji na carii e weeyo. Alaa ko woɗɗi, wirni, alaa ko famɗi suuɗi. Kala ko welnata nguurndam, fooftina aadee, fof gollaama. Ko ɗo Europe fotnoo fooftaade. Kono hulɓinii mi ko ooɗoo hakkille bittuɗo ɗeeɗoo gannde haa yaltini ɗe aadee e niɓɓere nguurndam, jokkondiri renndooji aadee, yaajni pine, janngini leƴƴi. Ko oon hakkille darii hannde kadi e feewnude ko ina bonna winndere nde fof e nder leƴƴannde. Hannde to aadee woni fof na wondi e ngoƴa e ɗeeɗoo bommbooje atomique e nucléaire, moññooje gure, momtooje pittaali. Europnaaɓe tedduɓe, ngaree nduttoɗen seeɗa caggal, en ɗeɓii diwtude dammuɗe nguurndam, en ɗeɓii diwtude dammuɗe aljanna nguurndam. Sabu paaruɗen aduna o ko e teeru jahannama, sabu ɗiɗo bommbooje ɗe leyɗeele mbaɗata ɓura waawde feewnude ko waɗata pittaali. Woto en moƴƴin aduna, mbelnen haa wela, nduttoɗen, mbonniren ɗum juuɗe men. To bannge neegol sukaaɓe, enen Europnaaɓe tedduɓe, en ndewii soynaade e Annabi mbuuɗu, deweteeɗo men gooto, mo alaa denndidiiɗo e ɓerɗe men, haa enen fof en ngontii masiŋaaji robooji, jeeyooji warñeende mumen. Alaa nde deeƴetee, jamma e ñalawma ko golle. En ngontii maccuɓe joomen ngaluuji, fooftere hay cette mum en meeɗataa. En ndewii golle haa galleeji pusi, enɗam yeebaama. A halfataa ɓiɓɓe ma worɓe saka rewɓe mumen. Jibingol ngirooji, baawngel fuggande hoore mum fof, beroo ceerta jinnaaɓe mum. Ulluuɗi e dawaaɗi mbaawaa lomtaade taaniraaɓe welde. Raɓɓiɗde balɗe en njiɗaa, kono juutde balɗe e welde en cuusa ngam hulde baasal. En kulaani maayde, kulɗen ko ɗii galleeji, ɗi ñawɓe e nayeeɓe e waasɓe ndesndete ngudde sabu baasal. Hannde nehdi moƴƴiri e aadaaji moƴƴi fof njeebaama. Sariyaaji, luwaaji joorɗi fof lelnaa hakkunde ɓiɓɓe e jinnaaɓe mumen. ɗi uurtataa enɗam e yurmeende so wonaa ɓeen ɓe Allah walli tawa na njogii ngaluuji ɓiɓɓe mumen no kaaɗe e lesse yamiroore mumen. Sabu ngol ɗo goɗɗondirgol ɓiɓɓe e jinnaaɓe mumen won ko jibini e nder renndooji men. So suka nattude yurmaade jinnaaɓe mum, nayeeɓe nguura e sunooji e yeeweende ɓiɓɓe mumen haa ñande mbayni aduna. Njillam to Afrik. Njillam to Afrik ko balɗe daɓɓe, belɗe, keewɗe nafoore to bannge wiɗto gannde renndo. E nder nguuɗo njillu, mi dañii ƴellitaade renndooji maɓɓe, ndartiniimi pine maɓɓe, ndartindiimi e aadaaji maɓɓe. Pillanaami hanki maɓɓe haa ndañmi yiyannde e taarih maɓɓe. Njiimi hannde maɓɓe, tawi alaa ko ŋakkunoo e renndo maɓɓe ngo so wonaa binndol ngol ɓe fuɗɗii huutoraade e naftoraade jooni. Eɓe cooynoroo ngol, janngo maɓɓe fuɗɗiima fooynude e yeeso maɓɓe. Sabu aawdi maggol fuɗii, layii e nder renndooji maɓɓe haa yaaji no feewi, sukaaɓe rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, rewɓe, worɓe fof na njannga. Hannde ɓe meettiima dakamde ganndal, ɓe peerti gite maɓɓe, ɓe njii no renndo maɓɓe ngo wayi daɗeede, eɓe pelliti abbitoraade no doole maɓɓe fotnoo. Ko ɗum waɗi eɓe keñoo, eɓe mbinnda, eɓe pula gannde e ɗemɗe maɓɓe, sabu eɓe nganndi e yenaneede ko jaŋde tan woni sodorde gannde ɓamtaare ɓurnde yaawde e nder ndee ɗoo yolnde majjere niɓɓinde nde ɓe njoolinoo e mum gila duuɓi ujunnaaji keewɗi, ɓe njiyataano luuro ganndal so wonaa e ɗemɗe goɗɗe. Hannde eɓe njiɗi e dow pellital yaltude e ndee ɗoo niɓɓere faddinoonde laawol ɓamtaare maɓɓe. Ngam abbitaade leyɗeele jaaruɗe yeeso ɗe, ɓe nannga laawol faade e aduna ɓamtaare e toowal, tawa ko e ɗemɗe maɓɓe ɓe ndewi. To bannge pine maɓɓe, so ƴellitiimi e pine maɓɓe, ngadiimi teskaade fof ko renndo maɓɓe ngo ɓuri wuurande ko e gaaci cewɗi ɗi. Ko ɗiin ɓe ɓuri yiɗde heɗaade. Ina haani ciftoren wonde eɓe njogii gaaci yummaaji cewɗi belɗi, te ɓooyde waylataa ɗi, ustataa belgol majji e njuuteendi yontaaji. Nde nanɗaa heen gootol fof, cikkataa ko jooni ngol fentaa. Ko adii fof heɗaade gaaci cewɗi ɗi, hoddu, moolo e ñaañoori e ko nanndi heen, naamndi ko wonde ɗo deeƴi, wonde e feyre, ko ndeen ɗi mbelata e nofru ma. So en ndokkii yeru e hoddu, ngol ɗo gaacol ngol keɗotoɗaa, nde fentaa nde ngol haalata ko golle gorko gooto e ñaam golluuji mum no ɓennude gila duuɓi 100. Kono kala nde keɗiɗaa ndu, ma siftor nguurndam oon gorko joom ñalaande. Kono ko teskini e kaawisaaji hoddu, aan keɗiiɗo ndu o, e ndu haalda e ma, ndu haalda e hakkille ma, ndu gollondira e neɗɗaagu ma. Ko ɗum waɗi hoddu noddaani jaasre, noddi ko ngoraagu e cuusal e ñaam golluuji mawɗe e dañde ñalaande welnde. Ina jeyaa kadi e kaawisaaji hoddu, no heɗotooɓe hoddu poti heewde fof, gooto e maɓɓe fof e ndu haalda e mum, bannge mum ndu tawta ɗum e miijo mum, e yiɗde mum, e ko waawi miijaade fof ndu welnana mo ɗum haa wela. Ko ɗum waɗi hoddu ko giñum neɗɗo fof, gila e suka biyoowo so mi mawnii mi waɗa, haa yetti nayeejo mo hakkille mum hetti e naatgol aljanna, ndu wallita mo e miijaade mbelamma aljannaaji e dakammeeji mumen, o ɓeydoo rewde Allah. Bawɗi e buubaaji e sabareeji. So tawii ko bawɗi e buubaaji e sabareeji, ɗee ɗoo kuutorɗe welnore ɗe daaɗe mawɗe toowɗe, Nde wonnoo ɓe noddata ko dental yimɓe heewɓe, yo ɓe ngar ɓe cottina ɓalli maɓɓe, ɓe njima, ɓe ngama walla njeeɓana yimooɓe, amooɓe haa ɓerɗe maɓɓe meltoo, njubbita mette maɓɓe e sunnooji maɓɓe. Ko ɗum waɗi ɗe keewi huutoreede tan ko nde rennde noddi e dille mawɗe, ɗe konka ɗe, yimɓe ngara nooto, foti ko ñande dewgal dawra walla ñande mooɓondiral mawngal naamndingal jirwineede. Jokkere enɗam to bannge dewle. Ko adii fof, ɓuri yooɗde e ko njiimi e renndo maɓɓe ko jokkere enɗam hakkunde banndiraaɓe hodduɓe. So ƴamal fiɓondiraama, dewgal na ɓenninee, ko reeji suka deseteeɗo o, jowol mum e gorol mum fof ndentat, gooto e maɓɓe fof na jogii heen fodde nde waɗata, na jogii heen konngol. Yumma e baaba jibinɗo suka debbo o, ɓeen konngol mumen watta ko e konngol banndiraaɓe. Hay so won ko ooñiiɓe e dewgal he, so banndiraaɓe ɓe ndenndaani e maɓɓe e yiɗde, haɗataa dewgal ngal ɓenniti. Darnde rewɓe e dewgal. So yummiraaɓe e gorgilaaɓe fof, ko yummiraaɓe e gorgilaaɓe fof ndentata, ɓe ndiifnondira, ɓe kawra, ɓe cuɓoo gooto e maɓɓe, oon jogoo konngol rewɓe. Ko kanko haaldetee, fawndirtee hujjaaji e foddeeji suka debbo. So ɓiɗɗo o na hurtoyoo, ko kanko yaadata e mum, o nawora debbo kellifaaɗo, oon wonata dammboowo jombaajo o. Ɓe jogoo gila e ñaamdu mum haa e haajuuji mum, haa ñande ɓe ndamditi. Darnde gorko e dewle sukaaɓe mum. Ko adii fof, fodde kaawiraaɓe ko wallitde banu men debbo, tawde ɓiyum na hurtoyoo, gooto e maɓɓe fof waɗa heen fodde mum, kono ɓe ngalaa heen konngol. Fodde baabiraaɓe e dewle sukaaɓe mumen. So ƴamal haalaama, kamɓe rennduɓe ɓiɗɗo o, ɓe fof ɓe ndentata, ɓe ndiifnondira, ɓe cuɓoo gooto e maɓɓe, o lomtoo ɓe. Ko kanko ƴamondirtee, fiɓondirtee, haaldetee teŋe foddeeji, kanko rokkata ɓiɗɗo o, kanko humata dewgal ngal. Kala taaɓal o taaɓi e kaaldigal he, o hollira ɓe ɗo tolnii. Darnde hoddiiɓe e nder dewgal. So debbo diftaama, naati galle, yannge dawraama, kala ko faati golle nguura yannge ko hoddiiɓe keedata heen. E nder koddiingu ngu na jogii galleeji cattidaaɗi, ko ɓeen ɗowata golle ɗe fof. Kono ko kinɗe koddaaɗe ɗe fof ngollata golle ɗe. Ko worɓe ɓe kirsata gayi e ndammiri ɗi, ɓe coppa teew, ɓe totta defooɓe. Rewɓe ɓe una gaweeje, ndefa, ƴooga ndiyam haa yona, ɓe njogoo nguura fof haa ñande dambordu dammbita. Haa ñande dambordu dammbiti, arnooɓe yannge cari kooti. Darnde ñeeñɓe e nder yannge. Ñande yannge dawra, kinɗe ñeeñɓe fof no nootiroo, kono ko ñeeñɓe accinooɓe nduun suudu njeyi doole. Ko ɓeen ndokkatee nagge walla puccu. Kinɗe ñeeñɓe keddiiɗe ɗe fof peccotoo ko e geɗal hinnde mumen, kono ñeeño fof ne ñaagoroo joomen yanngen ɓe gooto gooto ɓe ndokkee. Kono to bannge welnere, kamɓe fof njimdata, ngamdata. Hinnde fof e fannu mum, jimɗi mum, ngamiri mum, haa ñande ɓe ndammbiti, ñeeñɓe fof ndokkee foddeeji mumen. Darnde ñaagotooɓe e nder yannge. Ñande yannge dawra, kinɗe ñaagotooɓe fof ngarat, seteeji seteeji e diɗɗe naalankooɓe, coolooji, almuɓɓe ngay, ñamakalaaji. Diɗɗal heen fof e fannu mum no ñaagortoo. Naalankooɓe ndarna kiiɗeeli mumen, njima, na ñaaña walla na koɗa kolli, na ngama. Heen diɗɗe na kaala njalniike, Gooto heen fof ne jogii geɗal mawngal e welnere he, te ko ɓe ndokka fof yawre alaa. To bannge ñaamdu, so hoɓɓe joom foddeeji en ndottanaama, sukaaɓe wuro e hoɓɓe loritiiɓe e yannge e miskineeɓe fof poti heen. So bottaari walla hiraande yannge deftaama, lahe ndottaama, caraama e nder jippule ñaamooɓe. Yimɓe fof poti heen, garɗo fof ñaamat. No yimɓe kewri fof, ɓe ñaamat haa ɓe kedda. To bannge ndema, to bannge ndema, eɓe njogidii e ɓamtaare fodoore ɓadiinde, sabu jeeri maɓɓe ko leyɗe jaajɗe. Ɓuri jaalaade e majje ko ceene ɓaleeje kurum, na feccitiɗe limoore heewnde, ɓalji, paraaji, caalli, maaje ubbiiɗe, hono vallée fossile, baawɗe waɗteede ndiyam haa keccol duumoo. Allah e leydi ndi moƴƴude, so abbere saami e leydi, so sonndu hoccaani, furndoldu hoccaani, so toɓii nde fuɗa, nde wufta, haa nde waɗa gawri. Kala ko remaa e mayri ma moƴƴu, kono ɓuri heewde e leydi he ko laddeeji mawɗi. Junngo aadee suwaa yettaade e majji, saka battina e majji, alaa ko haali waylude ɗi. So en ndartindiima farooji Casamance, fof Allah feewni haa feewi, alaa ko ɗi fadi so wonaa ganndal e juuɗe gollooje kumpitiiɗe e pellital yeñcinooɓe. To bannge leydi waalo, so tawii ko leydi waalo, ko leyɗe jeyi ganni, rona roni ɓooyɗi, jeeniraaɗi ƴiiƴam. Ko leydi keewndi barke no feewi, kono haɗi barke mayri feeñde no haanirta ni, ko gese ɗe ngoni koye juuɗe famarɓe doole, nanngitiiɓe jeyiiji mumen, ɓe njaɓataa juuɗe joomen jawɗeele njettoo e leyɗe maɓɓe gila duuɓi ujunnaaji. Alaa ko ndi sabbi so wonaa pellital joomen leyɗeele daraniiɗe yeñcinde e mayri ngaluuji haa barke mayri feeña. E oon sahaa, ma feeñan yimɓe waalo ko fawru nguura waawndu wuurnude hirnaange Afrik fof. To bannge ngaynaaka, to bannge ngaynaaka, nde wonnoo laddeeji maɓɓe ɗi na njaajani jawdi ndi, ko ɗum waɗi haa hannde ɓe cuwaa miijtaade no ɓe mbaylirta haa ɓe njalta e kaa ɗoo ngaynaaka tawaangal ko tampere mum ɓuri nafoore mum heewde. Ko adii fof, jawdi ndi na heewi, kono ndi soñcaani kosam. Kadi njeeygu mayri na heewi caɗeele hakkunde maɓɓe e teefankooɓe e buuseeɓe. Seede mum ko gaynaako jibiniri ngaari, o nahani ko ene tolnoo e balɗe 2555, ɗum hawra e duuɓi 7 kiɓɓi. Buuse soodandi fihiiɗe, hirtandi wenndooga, o ɓuri joom ngaari o ko dañi heen. O waɗi noon ko ɓe cuwaa yiytude laabi jeñcinirɗi faggudu jawdi ndariindi. Ɓurɓe heewde ɓe keddii tan koye hanki maɓɓe. So ɓe njogori yiytude nafoore jawdi ndariindi, ɓe nawdata koye ndema e ngaynaaka. Nagge nge winnoo ngesa ba haa hurma, ba aawe gawri e ñebbe, ba reme, so ba ɓenndi gawri soñe, gawƴe ɗe coppe, moftane nagge nge, ñebbe cufe, gooƴi ɗi ndaafe, mofte haa ceeɗu wula. Jimoowo maɓɓe gooto na sifoo neegol jawdi kesol ngol. O wii, so hesii haa ndunngu luggiɗi, cuɓoɗaa kuɗooli kesa, ko ina wuura jawdi ma fof, So lappi ceeɗu njuuti, nannga curaaɗi, kudda, njiimta e ndiyam e durngol. Nagge so rewaani lappol, renndaaka tufnde jargol, cerwaali njettoraa hoonge, nge hisii e daaɓondirgol. Nge yomma neema nguurndam. Nduuma e beeli ɓireɗam, ceeɗa e cewle kaaɗam, ketungol no welduma fof, seesta e joote nguurndam. Nguura e mbelndi daaña, nafooje nagge ngasata, nafiroowe banngeeji fof, wuuroowe wuurna joomum, maayoowe teewu ñaame. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo deftere nde gasiri, deftere Pittaali Maayata, nde mawɗo men, jinnaaɗo men, Yero Dooro Jallo, winndi. Tawi taranatnoo ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye to cuuɗi men Horkoƴere. Allah jaaraama, on jaaraama.